Yamde 17 silmaji 30 dilli to leydi Mali, yamde 17 silmaji 30 Njamena to Tchad. Bisimilla mon e kabaruji kikiɗe ɗi. Abdoulaye Dikko. Toɓɓe mawɗe e kabaruji ɗi hannden alalbare 23 lewru nayi ɓurdu e hitande 2025. Yimɓe 13 njiitama kengen e siraji dakorde konu Mali wonde Kuwala hirnange leydi ndi. Ɓen noon yimɓe njiitama ɓe waraɓe. E wi seede en saabu kulol woni hono ko ɓe jawni dogude iwde nde ɗo nokkure. Goto e maɓɓe hono kamɓe yiitaɓe anditama. E sibabu gudu woni hono ko konu leydi Mali e Wagner nangimo e ndu lewru o nayi ɓurdu. En keɗoto seede jiiɗo ɓe waraɓe. E kabaruji ɗi fa hannde en keɗoto du hono hoorejo ONG goto e paɓotoɗo gilla asawere ƴaɓɓinde joni nde ko ɓuri ferɓe 1000 ɓe leydi Algérie riiwi so yoppi ɗum e ley Sahara leydi Niger. Ɓe ferɓe wonɓe du e alhaaliji tiiɗuɗi yo jeeyaɓe noon e keewal maɓɓe ka e leyɗe Afrique. To leydi Guinée, sarore fillitande Aliou Ba fuɗɗiti, na ɗum fuɗɗitanna 28 joyi ɓurdu daro toon du. Ɗum woni ko yamiri hannden ardiɗo nde sarore caggal nde mo heɗi procureur o e avocat en Aliou Ba. Tedduɓe heɗiɓe RFI Fulfulde o noon e jam kala hende moɗon tawede e heɗade. To leydi Mali puɗɗirten kabaruji ɗi jamma hecci hankin yimɓe hewɓe woni yi'aɓe yo waraɓe noon e saraji dakorde kono Mali wonde Kuwala diwal Kulikoro hirnange leydi Mali. Alhaali ɓeɗo yimɓe e welitiki ko saabi ɗum hono anditingol maɓɓe tiiɗi fa sanne. E RFI noon haaldi e goto e yiituɓe ɓeɗo yimɓe e wi makko mo anditi goto mo kono Mali e Wagner nangi e leyya ngo wuro Sibabugu 12 ndu lewru nayi ɓurdu. E fadde maɓɓe du hono hulde e kono Mali so ɓe ndoga iwde nde ɗo nokkure seede o holliti wiide limi ko foti yimɓe 13 waraɓe. Keɗoɗen mo. A, minen ka ko min tini ko ɗum woni kañum yimɓe 13. Alhaaliji maɓɓe ka fof e bayliti. So wala tan kaɗa ɓuri anndude neɗɗo tigi, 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 tigi. Yiide mo tan annditamo ka. Ana tiiɗi seeɗa de tawe tan aɗa anndi kadungal neɗɗo mo jogino. Mbiya seeɗa kadungal ngal anndita ɗo wayno ko comci en ni. Kono wala tan sifa Adama ka tagu fuu ana nanndi heddaake e maɓɓe. Ɓe haɓɓaaɓe, ɓe haɓɓaaɓe jaati. Wonɓe kaɓɓitaaka feyi, won nduuɓe juuɗeeji mumen ñoli taƴi, kaɓɓiɗina keddi e muɗum hay jooni. Ay, cappato ka ko waddi kam mo annditinde de muɗo anndinooma sanne, sanne, sanne. Seeba bugu ɗo nannga. Ay, mo waɗi kalki safarɓe kaɓɓata e juuɗe mum ana kuuɓi e yono limti. Ay, muɗo sikkanno mi yiimo mo haɓɓi ndun salfuru. Ay, mi yiirino mo hono sukundu. Ay, ɗum woni ko taykimi e makko. Ay, ɗum waɗi kam mbimi mi annditiima. Minen kam min ndawniki wittude sabi ana nanndi alhaali avion-ji ɗiɗi ni ngari hedde ɗon ɓittiki ɓe, ay, ɗum woni muɗum ngondi e mawɓe mbimi min njaha min njalta ɗo. E jiitol ɓeɗo yimɓe waraɓe ɓeydani hono kureji yimɓe e ko ɓadi 60 nanngaɓe 12 ndu lewru e nayi ɓurdu o Sibabugu. E nden ñalande konu Mali e Wagner woni ko nanngi ɓen ɗon yimɓe e ley luumo du o Sibabugu. Gila nden so wona hono yoga e yiitaɓe joni ɓe kureji maɓɓe e kabaru fof heɓali e ɓeɗo o yimɓe.